Ok, Oustaz Abdoullahi Kala Diallo o, donc, no wona kadi Ba. Haray ko noon, haray ko ni ɓe maakete, Oustaz Abdoullahi Kala Diallo, gasooɓe wonde kadi Ba. Haray ko ni woni innde maɓɓe nden, en anndi ɓee ɗoo hiɓe jente nokkeeli ɗuuɗuɗi. Hino jeyaa e golle maɓɓe ɗuuɗuɗe ani tawooje ko wiyata kon ko travail remarquable. Ko huunde tawoore no wattani yila e jamaa moƴƴa, huunde teddunde golle maɓɓe mawlanaaɓe ko ɓe waɗi. Haray hino woodi ɗo buy e meɗen min naali fow, yette Jallooɓe ɓen no gasa hara hewtaali ɓe taw. Kono ɗe anndi ene yette Ba ɓen buy e meɗen no jogii téléphoneji meɗen ɗin ɗo hara Qur'aanaare Allah nden hino fira ton, firta e Pular. Donc haray nden Qur'aana firaande firta ka Pular wonde ɗi téléphoneji ko wona jinndiniraneede ɗo hakkunde meɗen. Haray ko Oustaz Abdoullahi Kala Ba Diallo ɗo woni ko waɗani en ɗum. Donc haray ko ɓee ɗo woni e waɗande yewtere nden. Ɗum noon eɗen tori jamaa on fof deƴƴugol mo bee ƴetta place. Deƴƴa haa waawen faamude ko woni e yewtude en kon, ƴetten ko ɓuri moƴƴude kon huutitiro en. Ko laatoɗen e ɓen ɓe Allah daali, alladina ya'khuduna bi ahsanil qawl, bi maana ko ɓuri moƴƴude e konngol ngol kon ɓe ƴettan ɗon ɓe gollitira. Haray ko ɗum ɗo won ton. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حلل النكاح وحرم الزنا. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وسيدنا محمد بن عبد الله القائل: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فمن لم يستطع فعليه، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، فمن لم يستطع فعليه بالصيام فإنه له وجاء. ثم أما بعد، إخوة الحضور، أوجه إليكم بتحيتنا المعروف قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عباد الله، en yetti Allah tabaraka wa taala, en du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. En jarni Allah tabaraka wa taala, hoddiranɗo en, moyani en tawegol ngal ɗo tumbondiral, nde ɗo cérémonie re jannde. Yo en anndu haajuuji ɗin ka hoore leydi ɗo fof ko ɓuri janɗude, ko ɓuri mawnude, ko ɓuri wondude e welo welo, ko wiyetee ɗo desal, o ɗo jombindiral. Ko haaju ko ɓiɗɗo gorko adetee waɗaneede ni ka hoore leydi ɗo, ko haaju ko ɓiɗɗo gorko kadi sakkitetee waɗaneede ka hoore leydi. Mi maana, hiɗen mooɓaade hannde ɗaɓɓanen mo neene. Haaju mo adeteɗen mo waɗande. Si ɗon feƴƴii hiɗen mooɓaade, jombanen mo. Ko haaju mo sakkitotoɗen mo waɗande. Hannde kadi fembangol mo, en yahay kono naa enen woni mo fembande. Seede on, arɗo wo lanndoto ko honno mi tawri on. Arɗo wo ko faabo addata, wonaa neene haaju on. Mi maana ko hiɗen jombande mo biro makko, e hiɗen jombande mo ɓeyngu makko. Ko ɗii ɗoo haajuuji ɗiɗi, ko ɗum ɗoo woni aranun ɗum e waylitorun ɗum wonande oo ɗoo ɓiɗɗo gorko. Ko wiyetee ngal ɗoo desal, ko mashru'un fil kitabi was sunna. Ko huunde shar'inaande ka Alqur'aana e ka sunna Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Baaba meɗen Aadama ɓe jombii neene Hawwaa'u. Wonaa wa si haray, ɓaa hari baaba Aadama ko kanko tun woni gorko, neene Hawwaa'u ko kanko tun woni sonnaajo, wa si ɓe négocier tun hakkundeeji maɓɓe, ɓe waɗindiri moodi e ɓeyngu. Allahumma laa. Baaba Aadama toyi neene Hawwaa'u, jombi mo, waɗi tene. Ko hombo wonnoo waliyu? Ko Allah tabaraka wa taala. Ko hombo woni seedeeɓe ɓen? Ko malaa'ikaaɓe ɓen. Ko hombo du'inoo dewgal ngal? Fahin kadi ko malaa'ikaaɓe ɓen. Oo ɗoo ɓiɗɗo gorko, arɗo woni ka hoore leydi ɗoo haa maayi jombaali, ko aduna makko on weli woo, ko weli, haray o faɗii teddungal moolanaangal jeyaaɗum e teddule aduna ko o heɓaali. Kala kadi sonnaajo jiwo wuuruɗo ka hoore leydi ɗoo kadi haa maayi, hay so wonno présidente de la République, haray kono on ɗon kadi o faɗii teddungal janal ngal o heɓaali. Ko ɗum waɗi ko Allah wurnata kon o suka haa wona o jombii hannde. Allah wurna jiwo on haa wona o jombaama hannde. Ɓee ɗoo ɗiɗo ko yo ɓe yettu Allah tabaraka wa taala. Ɓe annda ɓe heɓii neema ko goreeɓe maɓɓe buy heɓaali. Oo ɗoo jiwo jombaaɗo hannde, wonaa wa si himo hecci jiwɓe quartier on fow, sakko wona ko ɓaa tuuru makko hewti. Wonaa wa si himo ɓuri jiwɓe quartier on fow labeede, sakko wona ko ɗum waɗi si suka on suɓori mo. Ko wano non kanko suka on kadi, wonaa wa si mo hecci sukaaɓe quartier on fow, Sakko na ko ɓaa tuuru makko hewti. Wonaa so ɓuri sukaaɓe quartier on fof labeede e margol jawdi, sakko na ko o suɓiraa ko ɗum woni ko o okkiraa. Bal ko ni'matun an'ama Allahu alayhima. Bal a ko ɗum waɗi si o jiwo heɓi moodi hannde, oo ɗoo suka heɓi ɓeyngu hannde, ko neema mo Allah neemini e hoore maɓɓe. Ko honno non oo ɗoo neema yettirtee? Wonaa jooɗagol tun wi'a, "Alhamdulillahi, mi yetti Allah, mi jombii," maa, "Mi yetti Allah, mi jombaama." Ɗum hino tawa. Kono yettugol Allah oo neema ko o neemini e maɓɓe ɗoo, ko yo gorko o wi'u, "Si Allah jaɓii, ɗoo haa mi maaya, mi dankoto oo jiwo, mi dankoo mawɓe oo jiwo. Si Allah jaɓii ko mo mi jombata, mi watta ɗo woodi, mi accitataa oo ɗoo. Mi yettii Allah ko okki lan kon ɓeyngu, min ka yii e oo suka haa ɓe okki lan oo suka, noone no mi tawri o woo mi muññoto. Noone no mi tawri o woo mi surray mo. Si Allah jaɓii, ko jombeteeɓe tawa lan ɗo woodi. Kono si Allah jaɓii mi adike wonde ɗo, mi naatii ɗo ko mi yaltataa." Maanaa, huwa shukur hawla hada ziwaj. Ko ni woni no ɓe yettirta Allah hella ngal ɗo desal. Jooni non, wi'ɗen o ko wi'etee jombugol, bi maanaa shay'un mashru'un fil kitabi wa sunna. Ko ko yamiraa ka Alqur'aana e ka sunna. Ko honto woni dalil on ka Alqur'aana? Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, "Wankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu." Al-ayat. Bi maanaa, dalil on ka Alqur'aana, wonde ko wi'etee kon desal, ɗum goy ko diina ni. Ɗum goy ko dewal ni. Bi maanaa, jombugol naa fii tun ɓay ko finaa tawa. Jombuɗo jombiri sabi Allah, o yoɓirte baraaji wa yaaɗo hajjoyi ari. O yoɓirte baraaji wa hooruɗo suumayee gayni. O yoɓirte baraaji wa juuluɗo fanaa salmini. O yoɓirte baraaji wa ittuɗo zakka. Si tawi ko sabi Allah woni ko o waɗiri. Ko wano non kadi jiwo jaɓuɗo jombeede on. Sabuna non, Allah yamiri on ɗee dewe ɗe mi kontiɗaa ko on kadi yamiri ko wi'etee kon jombugol e Alqur'aanaare wootere. Allah daali e hino on onon sukaaɓe, "Wankihu, jombee, ma taba lakum minan nisa'i." Ɓen newaniiɓe on immorde e sonnaaɓe ɓen. D'abord en firay on aaya ɗon taho, "Ma taba lakum minan nisa'i." O anndi Alqur'aana jaka no anndi, naa wonɗo wone wanto ma jombugol jaka. No woodi buy ɓe fiyansataa tawa hiɓe heccu ma waawataa ɓe jombude. No woodi buy ɓe fiyansataa tawa valeur maɓɓe on no ɓurma. No woodi buy ɓe fiyansataa tawa a fiyansoyay ɓe haa e nokkel ninsitaa parce que valeur ma on no fecci ɓe fanni. Nane Alqur'aana wo, "Wankihu ma taba lakum minan nisa'i." Alqur'aana wi'aali, "Wankihu minan nisa'i." Jombee immorde e sonnaaɓe. Wo jombee ɓe waawoton hettude ɓen. Jombee ɓe laɓum mon hettata. Jombee ɓe manankun mon waawata heɓude. Ronkugol gollitirgol oo ɗoo aaya, no woodi buy sukaaɓe wonɓe fiyansude jiwo, haa hewta ka ɓe gasata mo jombude ɗon, tawa ɓe fotodataa valeur, ɓe yurnaaki ko aaya on wi'i kon si ɓe fiyansi, suka yerondiroowo e jiwo on ara wippoo jiwo on naɓa e nder segondaaji. Naa fii tun ɓay ko ɓiɗɗo yaaye an mi immorta fii makko. Naa fii tun ɓay ko ɓiɗɗo kaawu an. Naa fii tun ɓay ko ɓiɗɗo bappa an maa ko ɓiɗɗo baaba en an mawɗo. Fii wi'eede ko baaba en an muyni accani baa maa, ko neene an muyni accani neene maa. Wonaa ɗum. Alqur'aana wi'i, "Fankihu ma taaba lakum minan nisaa'i." Jombee dey ɓe waawoton heɓude feere muuɗum ɓen. Minan nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa. Ayi, bi maanaa ko ɗum shar'inaa ka Alqur'aana. Limoore fof ko fuɗɗi ko go'o, si wonaa ko wi'etee kon jombugol ɗum ɗon ko ɗiɗi fuɗɗi. Wo ko yaa jombu ɗiɗo, ɓiɗɗo gorko nelaaka jombugol debbo gooto few. Ɓiɗɗo gorko wonaa yo fotudu e ɓeyngu makko ɓiɓɓe. Ko yo taw hara mo mari ɓeynguuli. Taw hara himo mariri ɓiɓɓe goo, hara wonaa oo mo ɓeyngu makko ɗaa jibinani. Alqur'aana wi'i, jombee ɗiɗo, maa jombon tato, maa ɗum jombon nayo, ko ɗon non hatti. A waɗataa jowaɓo lutti an e goɗɗo seedon remplaça, maa goɗɗo e maɓɓe maaya acca ma remplaça. Donc ko nii woniri, Allah tabaraka wa taala no shar'ini ka Alqur'aana yo jombe. Yilti ka sunna, Nelaaɗo maaki, "Fankihul waludal waduda, fa ana ukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Nokku goo ɓe adresi e sukaaɓe gasayɓe jombude ɗen. Ɓe maaki, "Ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Faman lam yastati' fa alayhi bis siyam, fa innahu lahu wija'u. Nokku goo ɓe adresi baaba jiwɓe ɓen e neene jiwɓe ɓen, si ɓe maayi. Ɓe maaki e hino, onon baaba jiwɓe, mi maayay woni. Miɗo ɓuri on non anndude hoore mon. Fa idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Fa in lam taf'aluhu yakun fitnatun fil ardi wa fasad. Bi maana o aayeeje ɗe adduɗen ɗo, e ɗe hadiseeje ɗe adduɗen ɗo, yoni ko anndina en ko wi'etee kon ndesal, jaa ɗum Alqur'aana no yamiri, sunna Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam hino yamiri. En wi'ataa en naatay e firgol ɗum ɗo fow, ɓaa haray jonnde nden nde juutaa haa. Kono tun, en yewtay ɗo toɓɓe seeɗaaje. Toɓɓere aranere nden, en yewtay ko honno gerdetee haa dewgal ngal sella, jiwo on wona ɓeyngu suka on, suka on wona moodi jiwo on. Toɓɓere aranere. Toɓɓere ɗimmere nden, en yewtay al huququ allati yajri baynahuma, bi maana haqqeeji dogayɗi ɗin hakkunde maɓɓe kamɓe resindirɓe ɓen ɗiɗo. Jiwo on annda ko honto o jogotoo suka on. Suka on annda kañum men ko honto jogotoo, bi maana jiwo on. Haray ɗee ɗoo toɓɓe ɗiɗi ka bee en ɓuccay seeɗa, en waawataa yewtude fow. Haray ko wi'etee kon dewgal farilla e sunna, maa dewgal sunna e farilla. Bi maana, sonnaaɓe ngalaa jaɓude jentaade to moƴƴa. Muɗum ɓen yahata tawa waliyaaɓe jiwo on, toroo mo, resinanee lan kaari mo mo. Ɓeya wi'a men resinanii on kaari mo amen. Ɓeya wi'a men jaɓii, men weltori, bi maana huwa sigha, as-sighatu al ijabatu wal qabul. Bi maana okkee lan mi okkii on, resinee lan mi resinii on. Maana ko ɗum ɗoo woni huunde aranere nden. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, al waliyu yaqulu alayhi azka salatu wa salam, la nikaha illa bi waliyyin wa shahidayn. Yimɓe ɓen no wulla, min Abdullahi Kaala kañum miɗo werti. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, wo ko wi'etee kon dewgal waawataa sellude si wonaa e junngo waliyu. Ɓe maaki, la tunkihul mar'atul mar'ata, wa la tunkihul mar'atu bi nafsiha. Bi maana debbo okkitirtaa debbo. A waawataa yaade ka neene mawɗo jiwo on, maa ka yaaye jiwo on, fii ɓay ko kamɓe mo ne'ude, maa ka goreeɓe makko ɓen, wi'a mi okkee lan goree mon, maa okkee lan jannganaaku mon, maa okkee lan ɓiɗɗo neene gooto mo mon ɗon ne'ude on. La tunkihul mar'atul mar'ata, debbo okkataa debbo. Wa la tunkihul mar'ata bi nafsiha, debbo okkitirtaa hoore mum. A waawataa fottude e jiwo on ka laawol, wi'a awa haray mi yi'ii ma, fii ma welii lan, miɗo faalaa ma jombude, miɗo faalaa yaa okkan hoore ma. O wi'a min kadi si fii an welii ma, min kadi mi okkii ma hoore an. Haray ɗon kadi sellataa. La nikaha illa bi waliyyin. Ko nii Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki. Alqur'aana iwtiri ɓaawo to, kañum kadi ari inni, fankihuhunna bi idni ahlihinna. Ha? On jombay ɓe, kono wonaa e duŋayee maɓɓe kamɓe. On jombay ɓe, kono ko e duŋayee waliyaaɓe maɓɓe ɓe. Maanaa ɗum ko al ab, ko baaba on, maa bappa, maa bammawɗo, maa koto, maa kaaw, maa kala mo ɓee ɗoo acciri e ko nannditata e muuɗum. Ko ɗum woni ɗimmun ɗum, wali. Hikko ɗon hannde kadi ko wi'etee kon waɗugol seede. Ɓe maaki, la nikaha illa bi waliyin wa shahidayn. E nder hadiis on ɓe humindiri ɗi kanji ɗiɗi. Ko bee ɗum ɗoo wona. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi al muhur aw as sadaq, bi maanaa ko wi'etee kon teŋe on. Teŋe, aqallu sadaq, alaa ko ɓuri fanɗude teŋe. Woofoonde no selli teŋe, bananaaru no selli teŋe, bonbon mentere no selli teŋe. Villa no hawri teŋe, kat-kat sortiiɗe usine no hawri teŋe, ƴettugol usine layle jonna jiwo teŋe, hino hawri. Bi maanaa alaa ko addetee, taa ɗum ɗoo no fanɗi wona sariya Islam no jonniti. Alaa ko addetee, taa ɗum ɗoo no ɗuuɗi, taa sariya Islam hino jonniti. No woodi non ko waliyaaɓe ɓen kañum jonnitata ɓe inna ɗum ɗoo hino fanɗi. No woodi non ko waliyaaɓe suka on kadi salotoo inna ɗum ɗon no ɗuuɗi. Kono non haray wonaa Alqur'aana e Sunna salii ko ɗuuɗi kon, wonaa Alqur'aana e Sunna kadi salii ko fanɗiɗaa kon. Hannde kadi si ɗii ɗoo timmii hakkundeeji maɓɓe, haray gorko on wonii moodi jiwo on. Siiɗi, hara dewgal ngal tora, okka, mara. En anndi no heewi ko waɗata. Inna jooni, mayn ka fulawa, Toroɗen, okken humen dewgal. Mariage on maren haa Conakry. Ma mariage on maren haa e sapporde suumaye. Ma mariage on maren haa ka vacances. Ɗen anndi ɗum no heewi waɗude. Ma mariage on maren haa ɓaaji wonno ɗaɓɓaneede kaydiiji, si ɗi heɓike on say non, duwoɗen dewgal ngal, bi maana e waɗen mariage on har koɗe tuyam. Ko yen anndu to fii ɗum waɗaaka, jiwo on wonii no ɓeyngu suka on neeɓi. Ila ka ngal dewgal du'aaka fulawa ton, fii seleli waɗaaka, mariage waɗaaka, peera waɗaaka. Yo Allah dandu kamɓe ɗiɗo, kala mayɗo oya ronay oya. Yo Allah dandu si gorko on may e nder ɗum, jiwo on ko o ronoowo, ko o heynotooɗo. Haray kadi ila ka dewgal ngal du'aa ɗon kadi, haray denndanangal ko wi'etee kon dépense e ferwil fof haray waɗɗike mo kanko suka on. Haray ko yimɓe ɓen faamu ɗum moƴƴa. Lande buy no arde ustaas en. Jooni noon hari dewgal du'aama, kono noon hari mariage waɗaaka, e oo ɗoo suka noon waalike maayi ko honno? O heynoto ka o heynotaako? Haray aljawaabu ko o heynoto, jaabaabuye on ko o heynoto. Donc ko ɗum holli ila ka ɗiɗa waɗi, haray hannde kadi ɓe woni jombindirɓe, bi maana ɓe woni azzawjayn, bi maana les deux pères, ko ɗum wiyetee zawjayn, bi maana peerji ɗiɗi. Donc ko toɓɓere aranere nden noon. Toɓɓere ɗimmere nden, en ɓuccay al huququ alladi yajri baynahuma. Maana haqqeeji gasayɗi dogude ɗin hakkundeeji maɓɓe. Awwalu shay'in, arande huunde ko diina Islam lanndi. Kamɓe ɗiɗo en adoray haqqeeji gorko o, ko haani jonnude debbo o. Yiltoɗen arane haqqeeji debbo o, ko haani jonnude gorko o. Enen worɓe tooliiɓe ɗo ɓen nanoren ɗo, ko ɗa woni yewteede enen nanoren. Sonnaaɓe tooliiɓe ɗo heɗitii ɓen, kamɓe men kadi ɓe nanora ɗo. Donc, awwalu shay'in, aranɓe piyun kun, diina hino lanndi ko sunna, wonaa farilla, mustahab. Nde no jiwo on naɓee ka suka on inne awa hino ɓeyngu maa, o ɗaɓɓa ñaameteehun dagii kun o marana ɓeyngu makko. Ila e kun ziyum ɗo, haa e woofoonde, haa e plat, haa e gertogal timmungal, haa e taas kafe, haa e ɓamaande ñiiri, haa e bomborre wootere. Ɗum ko jikke ko tawata jiwo on luttay mo annditande ɗum haa ñande goɗɗo e maɓɓe maayi acci oya. Kono wonaa farilla de wiide, ko sunna, wonaa kadi sunnatun mu'akkada. Bal diina kan no lanndi. Awwalan. Saaniyan, ɗimmon ɗum diina Islam no lanndi, adi kala ko woni feƴƴude hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, kanko suka on o ƴettay junngo makko ngon, o wallina hoore jiwo on, o jannga o du'a mi woni addude ɗo. O ɗo non ko sunna mu'akkada kadi. O inna, "Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma khalaqtaha laha, wa a'udhu bika min sharriha wa sharra ma khalaqtaha laha." O ɗo du'a, o waɗay o ɗo, adi kala ko feƴƴata hakkunde maɓɓe ɗo yo feƴƴu, ko mo laawoto moyen d'erreur, haray laawike. E wi'a wattataake, yoɓitetaake, kono haray laawike. Sunna on no lanndii mo ɗum. Sunna on no lanndii mo si ɗum feƴƴi, junnugol mo ko wiyetee kon salaatu zawjayn, bi maana julde resindirɓe. Darɗe ɗiɗi pette sunna ka nder suudu kamɓe tun, ɓe gayna ɓe toro Allah yo Allah moƴƴin hakkundeeji maɓɓe. Diina Islam ko diina pinal, ko diina laɓaaka, ko diina yaajuka, ko diina ka yejjitata huunde nden laawo, ka inna, "Ee, jaasen annduno ko ni haanuno ɗen warrude." So ndaari constitution, ko députéɓe men ɓen woni en votande kon ka Assemblée nationale men, ɓe arɓe ɗo e sun ɗo e ɗo mum, ɓe ɗo e yawitagol mum, e en wi'ugol ko ɓe incapable, kono woodi sariyaaji ɗi ɓe sasi, ɗi ɓe voti, ɓe sansi ko ɓe tawno. Woodi kadi sariya hoy ko ɓe voti, ɓe kereyi, kesoyi. Anndi, jaka sariya on yurnitike haa tawi, a jaa o sariya ɗa ko waɗa kon haana. Ma jaka sariya on ko wanno kon, ko ronkuno kon waɗde ɗum ɗa jaa haana no haana waɗde. Awa, diina Islam kañum alaa ɗum. Ka prévoyay piiji ɗin fof, fahimahu man fahima, wa jahilahu man jahila. Annda on annduɗo, majje on majjaaɗo. Ɗiɗo fof ko sunna. Bon, sunna on no lanndi, adi renndiigu mbalndi hakkundeeji maɓɓe, ɗum ɗo ko yawmiyan wa haaliyan. Ko ñande be e soondu be, ɗon non gorko on wowlay, debbo on wowlay. Allahumma jannibna shaytan, wa jannibna shaytana ma razaqtana. O ɗo du'a, so nani vaccination internationale, ko o ɗo du'a. Si boobo on jibinaama, maa si sonnaajo woni sowiiɗo, o nanay ɓe inna, na ɓe vaccinon mo fii polio, na ɓe vaccinon mo fii feti, na ɓe vaccinon mo fii tétanos. Non, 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 hiɗe mari inɗe buy ɗe mi waawataa addude, ɗe mi anndaa. Kono est-ce que e yii clinique international maa hôpital international ka ɓe innata mayin vacciner mo hara jinna nanngaali mo? Ngal no woodi. Mayin vacciner mo hara ñanne waawanaa mo goɗɗum. No woodi. Mayin vacciner mo hara wonataa criminel jo yoora ɓernde, jara wona yurmeteeɗo, moƴƴuɗo, feewɗo, welɗo naɓudude. No woodi. Awa o du'a ɗa, kanko ko kanko woni patron ɗum ɗon. On du'a janngugol ɗon, haray a waɗi anti tétanos, a waɗi anti feti, a waɗi anti kala ko woni ko anti jinna, au lieu de moccoyen mo warren ni, warren ni, ɓaa ƴiiƴe ɗen no arde moccen. Ɓaa mo ilnude moccen ma, fiɓoyen ma, tuttoyen ma, haɓɓoyen. O du'a ɗa ma dogen ka clinique, ma ɗaɓɓoyen ɗaɗi e ceɓe. Gollitiroowo on du'a ɗa so yiida e ɓeyngu mum, gollitiroowo o du'a ɗo si yiida e moodi mum, ɓee ɗoo ɗiɗo boobo maɓɓe on e yurmeende Allah, si Allah addii mo, ɓe wonay daɗuɓe e denndanangal ɗin ɗon piiji. Ma tafsir, ko ɗon firo ɗum ɗo, ko wi'ugol Allah pottin seytaane ittaa takko amen, pottinaa seytaane ittaa kadi e ɓiɗɗo mo korta amen, bi maana o woni du'anaaɗo, o jibinaaka, o woodaaka taw. O woni moccaaɗo, o woni ñawndaaɗo, o woni pikaaɗo, o woni vaccinaaɗo, o alaa. Ko ɗum wiyetee Islam. Donc on tigi gollitira ɗum non, no fof ko sunnaaji ko gorko on haani waɗude. Si tawi ɗum feƴƴi, jeyaa ɗum toujours e haqqeeji makko kanko gorko on. Kono jooni ko farillaaji ɗi wonɗen naatande, ñammingol, holtingol, honnugol, ñawndugol si nawni, ɗii ɗoo fow si wonii o jiwo ko ɓeyngu maa, haray ittaama e junngo mawɓe makko ɓen, artii e hoore maa. Jannu mo annda diina makko kan, kippu haa o annda ko honno salligorte, yo o anndu ko honno lonngal lootorte. Hee, wota wakutu feƴƴir mo ye, hee, yo hooru no haaniri ye, hee, yo ƴettu conci Islaamu ye. Ɗum ɗon iwii e junngo karamoko makko jannoowo mo, iwii e junngo mawɓe makko jibinɓe mo, iwii e kawtalɓe makko, arii e junngo makko ko gorko on. Ɗum si waɗi, Alqur'aana wi'i, "Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i bimaa faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bimaa anfaqu min amwaalihim." Wo de ko gorko on mari pouvoir, ko kanko mari priorité e hoore ɓeyngu makko. Kono noon ko sartiiji ɗiɗi. Sarti ara noon ko Allah waɗi. Ko parce que Allah lanni waɗde ko gorko on mari doole e hoore debbo on. Sarti ɗimmo on, ko sabu ko tawi kon ko kanko teŋi, ko kanko holtinta, kanko heɓata joddi suudu, kanko liɓata dépense, kanko ñawndata, kanko charge fereeji yaajuuji musidal ɗin. Wa bimaa anfaqu min amwaalihim. Ko ɗum waɗi si gorko on nder haa tawi debbo wonti fawtiiɗo hoore mum, o perday laamu ngun ka nder suudu. Si gorko on nder haa tawi ko debbo on fawtii ɓikkoy koy, ɓikkoy koy wontay hulay koy neene mum, koy wona koy hulataa baaba makkoy. Ɗin ittuuji no muusi, kono ko Islaamu fawi ɗi gorko on, haray ko yo wakkilo embere ko o waawi kon. Dalil on, haray ko jannugol mo e kippugol o juula, o jannga, o hoora, o itta zakka, o lootoo lonngal, o salligoo, o ɓornoo conci ɗi Islaamu wi'i. Dalil an e wi'ugol iwii e junngo mawɓe ɓen, artii e junngo makko. Yaqulu Allahu tabaaraka wa ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara." Ey ko onon yo gomɗinɓe, dandee hoore mon ngee yiite, dandon ɓeynguuli mon ɗin ngee yiite. Ko honno goɗɗo dandirta ɓeyngu mum yiite? Wonaa accugol haa ñande darngal, Allah yamira yo malaa'ikaaɓe ɓen peesu, peese tawa ko golle bonɗe ɗen ɓuri ɗuuɗude. Allah wi'a, "Khuduhu fa ghulluhu thumma al-jahima salluhu." Nanngee mo, ceenanon lan, pu'inanon lan mo ka nder yiite. O wubba, o wi'a, "O ko ɓeyngu an, naa mi d'accord." Naɓetaake yiite. O tenataa bara wonɗo ɗon on. So ndaari ka tafsir, ko malaa'ikaaɓe 700,000 wubbidanta mo si Allah wi'i yo nannge o ceene. Idan, o ila ka aduna ga, o inna mo ko ni salligorte. Salligii mi yi'a. Hara o hooloraali ɓay mawɓe makko ɓen ne'ii mo. Ma o janngi franco arabe haa dixième, ma hari mo yahude jannde ka alluwal, o hawka ɗum to, o faama ko mo toɓɓanaaka o jombi. Ko mo anndaa hay aataji ɗo anndaa baasiiji mimara, o annda ɗum. O tindina mo no salligorte. Ɓe yaha ka hurgo, o wi'a yo o debbo lootolol ngal o yi'a. Si ko non, alhamdulillahi, si tawi na non o retifiya. Si tawi non suka okka ɗon e hoore mum annda ɗum. Haray waliyaaɓe jiwo on hawki jiwo on. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki, "Fa idaa jaakum man tardawna diinuhu wa khuluquhu." Nelaaɗo maakaali si ari ƴamani on mo tawata conci makko ɗin no wela on, oto walla ngal o gaari ngal no wela on, suudu ndun no wela on, no laaɓa. Na ɗum ɓe maaki. Darnde nden no yeɗi, no juuti njande, mo mari nationalité ka porto ɓen, na ɗum Nelaaɗo maaki. Mo mari manankun timmo kun, wona ɗum Nelaaɗo maaki. Nelaaɗo ko maaki, ko tawa hara diina makko kan weli on ɓay ko Islam, ngikku makko ngun weli on ɓay ko Alqur'aan. Parce que eɗon ƴettude jiwo mon on okkon, mo tawata aduna on fof si wi'i taw o waɗu on ɗon, wi'i yo waɗu ko yo waɗu. Tawi noon woni yamirta, wona yamiroowo ko moƴƴi, o ma wona haɗoowo ko boni. Na haray woni pan, haray woni tardif, yano. Donc, ñammingol e holtingol, suka on wona laaɓuɗo, o wona hewtitoowo law. Maadaama o jombi, o ɗuytay jinduru ndun. O wona hewtitoowo law ɓuri ka woowi ɗon. Donc, ɗiɗo fow, si tawi no na raɓɓudugol saa'i on, wiigol ngol yo wonu besiiɗo, en addayno dalil, addin qissa. Yo wonu hewtitoowo law, en adday dalil, addin qissa. Kono ɓaa saa'i on raɓɓiɗi, hiɗen anndi wowlanteeɗo on o nanay, o haɓɓitotaako ko bee addanan dalil si ko yo mi huuwu, ko yo wonu hewtitoowo law na yo wonu niɓɓoowo. O wona dépensoowo, o wona fawtiiɗo ɓeyngu makko, teddina ɓeyngu makko, o teddina denndaangal famille ɓeyngu makko on. O tambitoo haajuuji makko, musidal makko ɗi, e haajuuji musidal ɓeyngu makko. O wona laaɓuɗo, besiiɗo, hara o wonaali tuunuɗo, salteejo. O wona gosotooɗo. O wonata si ɓeyngu makko woppanii mo pantalon, o wattoto mo laabi ɗiɗi, o yuppa mo, tawa pantalon tuunuɗo yuppaa ɗon faytindirte e laaɓuɗi, bi maanaa ɗi wattaaka ɗi. Hara na kanko kala ko o watti nde wootere o liɓi, ɓeyngu makko si yehi wuppugol ɗum ɗon ko leer gooto leer ɗiɗi. Ɗii ɗoo fof no waɗa sabu yo jiwo décroche e moodi makko. Haray ko wattugol yiili. Are seeɗa e toɓɓoy koy e sonnaajo on kan kadi ko haani waɗande moodi makko. Si ɗen faalano, ko ɗoo darneten. Ko fii honɗum Alqur'aana wi'i, "Wa lahunna mithlu alladhi alayhinna." Wo denndaangal ko wowluɗen kon, gorko on no duwaa waɗande ɓeyngu mum, a ko non kadi debbo on duwaa waɗande moodi mum. En fuɗɗorno ka yo gorko on maran debbo on. A hakaza ko ni kadi yo debbo on kadi sunna no yamiri mo, si mo yaade ka moodi makko yo ɗaɓɓu neldaari ko o nawrana mo. Neene Khadija radiyallahu anha, ɓaa Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jombii ɓe, ɓe ndaari ɓe tawi jawdi maɓɓe ndin fof ɓe maraa ko welata ɓe haa yettii Zayd bun Haris. Zayd bun Haris hari ko maccuɗo Neene Khadija. Neene Khadija ɓaa jombaama, ardi e maccuɗo mum on, wi'i Nelaaɗo haray ko o ɗoo mi neldu maa. Neldaari ɓuray ɗon. Onsay Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam rinɗini mo, watti mo ɓiɗɗo. Islam ari aniloyi ɗum, watti mo sahaabaajo. Donc kanko jiwo on kadi si mo yaade, ɗaɓɓa bidon hewtugol makko ɓe hiwrondira toy na kon ɗo mi neldi on. Ma o ɗaɓɓa téléphone 2 bis yeɗɗuɗo technologie jani ɗin hara ko M6 ma M7. Ma o ɗaɓɓa 4x4 wal. Ma o ɗaɓɓa basemba makko yeɗɗuɗo, o naɓorana ɗum moodi makko. Moodi makko kala ko weli e kara no weli e hunnduko mi yeeto on. Moodi makko kañum kadi yejjitantaa mo ɗum aduna. Luutondiri e jiwɓe. Ɓe jombe, ɓe naata, ɓe weddoda e moodi maɓɓe tun, ɓe fuɗɗa wiide, "On anndi no mbuuɗi coggu photographe joom on yoɓitaali lan ɗi? On anndi coggu photooji ɗin yoɓaaka?" Ta kanko ko ñamale e ittuji woni fawde. Moodi makko wuri ɓe yiidaali, o mettintina hoore makko moodi makko. Jiwɓe wonaaɓe jombeede ɓen jooni, ko ɗum ɓe aɗoto, ɓe weddoda e moodi makko tun. A ɗo ɗon anndi on goreejo on ba ko min defano mo kon, on anndaano mbuuɗi ko halluɗen kon, ta ko ɗum ɗo o anndintinta moodi makko. Luutondiri. Donc kan kadi, wona ɗoftiiɗo moodi makko, yii ko jomba, wona noddireede ɗo jombajjo. Maanaa ko moodi makko tun jeyi mo. Min Abdullahi Kala mi jeyaa mo, baaba makko jeyaa mo, neene makko jeyaa mo. Ko moodi makko jeyi mo. Ko on ɗon, si on ɗo wii mi yiɗaama yiirude ɗi conci ɗo ko yo hawku. Hay so ko neene makko e baaba makko soodi. Si ɓen ɗo wii mi yiɗaama yiidude e kaarijo, ko yo pottito mo. Hay si ko on neene makko e baaba makko wattutunoo mo adi o jombeede. Patron on senndindirii ɓe. Haray ko yo pottito o hawka. Ko yo ɗofto on ɗon o annda aljanna makko on ko e ley koyɗe oo ɗoo woni. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maakaali, aljanna mooɗon onon rewɓe hino e junngo yumma mon e ben mon. Ko ɓe maaki aljanna mon on hino e ley koyɗe tunndaaje moodi mon. Si on yiɗii mawlon ɓe, maîtrison ɓe, ɓe itta koyɗe ɗen doyi, hetton aljanna mon on. Si on yiɗii saloɗon ɓe, yaaɓaron kon hettude aljanna mon on. Sonnaajo on, noone no o to'irani moodi makko woo, ko non o hettorta, ko non ɓiɗɗo makko on hettorta. Awa to, si aduna on deƴƴanay ɓiɗɗo maa on, a wonay deƴƴanoo moodi maa. Si moodi maa wooli, a wooli, haray aduna on deƴƴoyay, moodi maa ƴetta konngol fof wonay ñaa. Moodi maa, ɓiɗɗo maa on wonay mo hollitetaake, habbortaake, hittinirtaake, tawa tefataake, lanndataake. Taa ko si woni ñiiri ndi ɓattike, ko honto ɓiɗɗo maa on annditete ko wi'gol, honto kaari en ko ɓen woowi en kippande ɗoo? Ɗo ɓe ari ɓe ɓannana en ƴi'e ɗe, ɓe nokka en ɗo, ɓe regilana en ngoy ɗon anndi kono ka ɓiɗɗo maa wonoyata ko ɗin posteji ɗon o jogii. On laali non ko posteji harmuɗi koy. Kono non fottuno hara ko si waɓɓutto on ɓattike, ɓiɗɗo maa on laƴƴi e giɗɗo fii yo aru. Si du'agol dewgal hewtii maa juulugol fure, fottuno hara ko ɗon ɓiɗɗo maa on laƴƴetenoo gite. Ɓaa fof Nelaaɗo maaki, "Khayru naasi khadimuhum." Ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen ko kurkantooɗo ɓe, hara ko kurkoroowo hellaɗaa. Wonaa kurkoroowo hellaɗaa, haray ko ɗum non ɓuri. Haqqeeji ɗin hino ɗuuɗi, ɓe yeeɓi kaydi on ko neeɓi wonde leer o yoni, haray ko ɗon ko wonɗen raɓɓinɗinaade. En weltanike e yumma jiwo on e baaba jiwo on. En weltanike yumma suka on e baaba suka on. Ɓe ɗiɗo kala, ɓe nayo kala, yo Allah hawtu ɓe fow, yoɓa ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Ɓee ɗoo nayo hawti, tokki enɗan, waɗi yurmondiral. Allah, ɓee sukaaɓe ɗiɗo jombondirɓe ɗoo, yo ɓee ɗoo wi ɓee ɗaa fenay jokkere enɗan, kamɓe ko kamɓe woni patron mum, ko kamɓe waawi. Allah, yo ɓee ɗoo humindir musidal ngal, humindira famille on, tambitoo famille on, ɓuri ko ɓee ɗaa nayo waɗi kon. Ya Hayyu ya Qayyum, barakallahu lahuma wa baraka alayhima wa jama'a baynahuma fi khayr. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.